Justice pour les femmes. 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 Ridde min no feewi min. Hay dara no min bonnani ɗo henna. Minen min opposaki laamu. Min kaɓani e laamu, min mbaɗi contre laamu. Laamu koye minen min gondi, hande min gondi jam. Ko min jiiɗi ko yo laamu yo darano min. Heeda e amen, so min mbaɗama ko muusi daro walla min hen. So min réclame droit ji amen hokka min, ɗum darni min ɗo hande. Hay violence goto min mbaɗani. Ɗo manifestation des femmes mauritaniennes. Kono hol jiiɗɗon ni, min dañani hay dara ɗo min jiɗirno. Haɗa yimɓe ar ko police ari. Donc nani ɗo, kaɗeɗa hedde haqqe ma, ha gasa kaɗeɗa haalde, kaɗeɗa woytade. Ko ɗum woni ko woni ɗo ko. Komin yummiraaɓe, komin miñiraaɓe, komin mawniraaɓe, komin rewɓe Mauritanienaaɓe. Noya dara men ko rewɓe Mauritanienaaɓe fof nodda. Yo ngar ɗo hannde, ɗo min ngaro, emin réclame droit ji amen. La loi Karama, min ñaagiima kadi yo vote au niveau de l'Assemblée nationale pour protéger rewɓe. Parce que Mauritanienaaɓe rewɓe fof ngasi, sukaaɓe ne mbarde amde e giɗaaɗe, mbiyaani mbaɗaani. Darnde amen ɗo noon, min bonnani kaake, min bonnani hay dara, hay violence goto min mbatta. Min dari ɗon hamin jolta hakkeji amen, hamin jolta hujjeji amen, hamin protège ɓesguji amen, ɓeto sukaaɓe, min protège miñiraaɓe amen. Ɗum darni min ɗo. Justice pour les femmes. Justice